Ko dolli seek. Koorka galle Seek. Est-ce que an kay ɗum mesam gorko noddina? Alhamdulillahi rabbil alamin. An kay janngo so Allah jaɓi, so yimɓe piniri, so pini ko koorka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yalla tawne mo wuuri, tawɗe ɓeyɗen gustaki. Hol tawanooɓe rawane? Tawaaka hikka. Ha? Allahu akbar. Koorka woni, sa itti buju a waari Allah, Allah lomtinan ma 25. Kono lewru koorka ko ɗum huunde. Ɗum woni kado e juulɓe. Koorka kuñagaari. Machallah. An kay ko ɗum wadde esam gorko Mamma Demba noddirnoo kam. Ah, jaram nodde telo. Jaɓɓoyo mamum gorko. Mbiɗa anndi ko koorka kuñagaari ɓurani mo. Machallah, galle Allah, galle makko. E telo. E ar kay Umar. Ar, ar. Yawno ngara noon, Umar, hannde de ko nouvelle belɗo ari e galle men e baboyam. Aduna o fof nouvelle o arani. Ɗoyɗi tan ɗoyɗi. Ɗoyɗi tan ɗoyɗi. A alaa ittu, a alaa e wattu. Ɗoyɗi tan ɗoyɗi. Nganndaa noon min, ko annde njeeɓami. Min a yiin hannde no mbaami. Kaani mi ndaartu tan ko Allah e nelaaɗo mum. Aan fotnoo daranaade fof hannde. Mais ɗoyɗi tan ɗiɗo baboyam ma ummo. Mama gorko noddi kam, o wi o yettiima. Ummo njaɓɓoyɗaa Mama Demba. Nden ɗo noon oto fiide mo e laawol, ko e darnode. Lewru janngo de, so Allah jaɓi koorka, inchallahu. Mawngal lebbi, inchallahu, wallahi. Bakkutuuji njaafete, fof yaafete. Mbaɗa ko ɗum nene mami ɗo kaake mi yaade duggo e. Anndi ko ɗum min ko jooni ndaarmi karandiri o. Ya jaɓɓo e mama gorko nani. Eey. E ba no mo. Ɗo hoorata? Ha, e ɗo hoorata, ɗo hoorata, galle Allah, galle makko ɗo hoorata. An kay ɓuri anndude, min kay. Kuñagaari ɗo kay hono mi yidde koɗo mi yani. Koorka kay kala ko mbaɗanɗaa koɗo kay ko Allah yoɓata ma. Neɗɗo waɗ moƴƴere tan, moƴƴere nde ko Allah yoɓata. Min waɗa moƴƴere haa heewa. Ah, comme suka o yeeyi. Mama, daro, kelle no ɓurta de. Kelle no ɓurti, daro. A gila subaka ni. Gila nana de, Hay wiide mama, ay jaga ma sa ko. Jen. Kuda, kuda. Ba. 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 Ba, wari. Assalamu alaikum. Yo, enam. Ah, jara, ba jara. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kabar. Alhamdulillah. Ha? O kuɗa. Kono ayi, o ko ɗum noon ko ay ngaldi ko. Ay no wayni. Sako noon ƴeew ko helata hen. Ko helata hen. Ah. Ɗum noon ba, ba. Eyyi, jooni waɗ mo seeɗa suudu ma ɗo. Ɓayno ko mama jooni. Ah, suudu ɗa noon? Ah, ɗum suudu haɓɓe ɗo wona koɗo o ko joom galle, waɗ mo seeɗa suudu am ɗo. Waɗ mo seeɗa, waɗ, waɗ. E man yaani ni. Ha? An neɗɗam, an ga jambarde. Koorka kuñe gaari. An. Siram noon? Eyi, o yehi jeere. Jeere. E o duggoyi, wona janngo koorka. O duggoyi. Janngo mawngal mo, wallahi. Lebbi 12 eɗen ñaama. E lewru wooturu ndu bonnata hay dara. Min ngaccunoɓe ko janngo woni, min sikka yon koorka ko ɗum itti kam ɗon. Cikkatnomi ko yontere heddi ga e koorka. Ah. E sama anga dogde koorka. Wuro mon ko wiya ko janngo woni koorka. Voilà, janngo, janngo, janngo. Jooni noon gaaw ɗum addan ma dogde, addu ma ɗo mbiɗa cikkuɗa ɗo ko yontere o wonno e sam. An kay, eso, aw ɗo. Jam woni koor. Lewru ndu ko wooturu. A jogii ko wifetee ɗo, ko wifetee ɗo ko. A climatiseur. Ma ko ventilo. Ko wifetee, ko wifetee tan, ɗum ɗon waɗe biŋaaji. Esam. Galle am e galle mum. So Allah jaɓi, hay huunde manquirtaa mo. Neɗɗo, njuulen, kooren. Hay gertoɗam koora, esam. Ɓiɗɗo gorko oɗo. No way wonde ko wiyete ko so koorka yo manque. Mo hoora. Mbimi min o hay jerijam kooram. Ɗum noon. Jooni esam. Ɓayri jam woni koorka jooni njettiɗa. E nawmo toon kollamo taarode nder ɗe douze. Eyi o looto ko. Inchallah. Koorka janngo ɓuranano kam. Koorka janngo. Eyi esam ɓayri ko noon Allah hoddiri. Ko noon de. Eɗe est-ce que aɗa anndi min mi sellani, a no ɓuuri ɗum. An kay mi sikkunu ko golle village ɗe kam wamma noon. Jen, e kuɗaɗo, jen. E koorka kay sa hoori tan esam a sellan, ko cellal ɓolal. Allah yamiri, machallahu. E esam. E an a hulani koorka taw. E yan. So dognuma ko koorka. So Allah jaɓi ma taw min miɗo ɓurma hulde koorka. Mais mi gorkikinto galle ko gallam kay joom galle. A heɓi hoɓɓe kam hankadi nan ko a hollan ɗum laawol Allah ngol tan. Joni kay ɓayri Allah waɗi esam o kam ko ni ngam haɓa wirdude taw futuro faali ma ɗum yaade jama. A muñiran Allah de. Ar gay, ar gay, ar gay. Ayi, tinno, tinno wata hoynam. Sabu ɗum ko Allah addi mo ko koɗo. Hankadi nan mbaddene mum masala ha lewru koorka ndu ko dogɗo koorka. En puntotirane makko o hoora, o rewa Allah, o jokka enɗam. So yehi peut-être kanko ne maw ya o waye no mbaɗen ni, mbele galle makko kadi mo wawa fewnude ɗum quoi. A nani? A nani Oumar Welam? Ala ɗum ko forcé, ala ɗum ko forcé. Ana andani. E o kay min mi andani, wona an addani kam, min mi anda fof to guittuɗa oɗo. Hakkunde tubaji mawɗi tan e ɗiɗo kufunaji. E, dar tan galle ko galle ma, min mi yalle ko hande, mi yalle ko janngo. Ayo, salamu aleykum. Min kam mbiɗa andi. Oumar, min miɗo ɓurma hulde koorka. Koɗo garɗo ɗo kay, so renda e min gonɗon feere. Ija. Ayyo, Hammadi. Ay. No mbaɗɗa? Selli kay. Jam tan ni? Kono galle. Alhamdulillah. A deeƴi kay. Ha, mane ma e wure? Allah kay, no jonde jettimi. E an subaka law ngimmi. An aɗa yummo seegel, aɗa ara ɗo. Wona wiide kaw miɗen ara, wona e hunde. Teddungal kay yooɗi galle, gonga galle, galle ma baɗa. Mais ko teddungal kay kaw, ha? Kaw, ha. Na ɗum noon de. Yiɗino hoɗon koni mama, mama no ɓetti. Mama? No mbi tan ko mama hoora. Min kom suga. Ah, mande mi yetta koorka. Ma koora. Ah, min mi yettay. Ah, mara nanu ɗo hoore tan. Ah, non, kono ga kadi samti seeɗa kadi quoi. Ah, ko sabore ka. Mare Allah o wona. Ala, ɗo kadi koorka ɗo ɓuri bon. Climat ji ɗi. Eyyi, clim kam ene ɗo. Mais ɗo koorka mum a hoorata. Minen ko anen gensayagal ngal tan welata men quoi. E? Min jiiɗa hoorde gensayagal ngal. Gensa. Anda gensa? Ala yalla hanna ma andude gensa. Anda gensayagal ngal? Ah, ah. Ayda yaw yortino tubaji ɓe. Wala, aɗa ngay mo wawanani tuubu mum kay wawanta galle baɗiragal. Waɗa ñaago Allah wonde neɗɗo mo wawanani tuubu nani. Ha? Ah, yumpañam noon? Ah, yumpañ ma o duggoyi janngo ko koorka. Eyyi, joni ɓayra Allah addima. Galle ko galle Allah, galle ma. Cuural gonnoɗa rawani ngal. Ya. Kono mais ka kawru e cuural. Cuural, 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 ya, ya. Adi matla mon toon? Gila jaltuɗa toon. Sona ɓoti ɗi dogno natno toon. Ala ko woni toon. Jaɓ ɗum, ɗum ɗo accan, accan. Mi nani. Eyyi. Kaw hikka koorka nande wulde de. Ah, ah, hikka. Gila, gila, gila ɗe naati. Min mi sellano noon. A sellano? Kono mi hay goto hannani kam, mi tinan ɗum, wonno mi jotto. Eyyi, wone ñawuji nan noon ɗi gaybintaki. Ko so waktu majji, aybingol majji yettima tan, ayba. Mi waɗima big up quoi. Ala, min waɗi wiyam big up. Jarama. Koni? Koni min hikka holko gannoyimi yiide? Esiraaɗo baŋŋe, baaɗiraaɗo baŋŋe, kala ka fewnaani heen kadi, kala ma toppitaaki heen, so hooti bona innde ma. Min noon mbiymi ko Allah e Nelaaɗo mum, e koorka moƴƴere wonde heen nde. Hay so moƴƴaani, mais to mi moƴƴa. Mais so wondi ɓeeɗo kula, koorkaaji ene ndoga e galleeji mumen, ene peewa e gallam. So yiɗi min kutotira. Mais ko Allah ko kay, ko ɗo kay, ɗo ɓe tawata diine o ko ɗo ɓuri wonde. Wona koorka kuñigaari so Allah jaɓi, feewat. Inchallah. Min kam mi anndaa hay golloowo mo Umar addani kam ɗo. Lekkuli mi haalni mo premier golle makko yo roos floraaji e rekkuji ɗe, mais min gila o naati, mi yiyaani mo. Ablay! Ablay! An kam gila hanki jamma to ngonɗa? Iyan ko golle ngadduma ma ko yerugol aray. Ayo, mata gila ngarɗa ɗo, holko mankir ma ɗo? Ha? Imi wiyani mo premier golle ma ko ya roos lekkuli ɗe floraaji. Lekkuli koora. Aɗa, a hooran, ko an hoore ma hoora ngay. Ummo rosori. Janngo koora kam mbiya lekkuli koora. Est-ce que aɗa yiɗa bonde e koɗo men ɗo kay? Allah waɗan men jam. Ayi tan ɗum, ayi, ayi. Ha? Futuro yoni ni dara neɗɗo ya. Juuloyde. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hannde kay sa woni mawɗo tan kay. Fof fawete. Muññano ɓay fof. Allah waɗan men jam.